وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي جري جابر بن سليم رضي الله عنه قال: رأيت رجلا يصدر الناس عن رأيه لا يقول شيئا إلا صدروا عنه. قلت: من هذا؟ قالوا: رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت: عليك السلام يا رسول الله مرتين. قال: لا تقل عليك السلام، عليك السلام تحية الموتى. قل: السلام عليك. قال: قلت: أنت رسول الله؟ قال: أنا رسول الله الذي إذا أصابك ضر فدعوته كشفه عنك، وإذا أصابك عام سنة فدعوته أنبتها لك، وإذا كنت بأرض قفر أو فلاة فضلت راحلتك فدعوته ردها عليك. قال: قلت: اعهد إلي. قال: لا تسبن أحدا. قال: فما سببت بعده حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاة، ولا تحقرن من المعروف شيئا، وأن تكلم أخاك وأنت منبسط إليه وجهك، إن ذلك من المعروف، وارفع إزارك إلى نصف الساق، فإن أبيت فإلى الكعبين، وإياك وإسبال الإزار فإنها من المخيلة، وإن الله لا يحب المخيلة. وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه، فإنما وبال ذلك عليه. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح، وصححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo wonunde e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e makka, haa o timmina en e hoore makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, emo jokki mo soggande en ɗi maakuuji Nelaaɗo, ko woni e maakande en, ɓannginangol en ko honto conci gorko julɗo on haani hattugol. O yewti en, o addani en hadiisaaji buy, holluɗi conci gorko julɗo, ɗi haanaa meemude leydi ndin, ɗi haanaa daasaade. Ɓe anndi no yimɓe ɓen ɗoo ka ɓornateeri, ko ɓe pecce tati. Woɓɓe goo, conci ɗin no meemi ka leydi, maa no yawti hoɓɓunde nden, no daasi. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e ɓen ɗon, ko ɓe waɗiri ɗum ko anngal anndugol. Allah no jarribori julɓe ɓen fewndo ɗoo. Anngal anndugol diina mum, anngal anndugol ko honɗum harmi ka diina mum, ko honɗum woni ko dagii ka diina mum. Buy fayda ko finaa tawaa on, ko beru, ko ɓe yi'i maɓɓe tawi yimɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe no waɗa, ko ɗum ɓe jokki, ko ndo ko korona, ko naa ko jannga. Woɓɓe goo seeɗaaɓe no woodi haray ɓe anndi ɗum, ɓe anndi conci julɗo gorko haanaa memugol ka leydi, kono ɓe daasi. Feccere ɗimmere nden, maa feccere goo, ko townuɓe kadi haa fayda embi feƴƴintinnude. Hara conci ɗin fayda hewtaali feccere belewu. Ɗoo kadi, ɓee ɗoo kadi, ɓe woɗɗitoyke ka senngo ɗon, ɓe yahi fayda haa ɓe embi lonngitoyde gaɗa. Feccere hakkunde, tammere nden ko wonɓe hakkunde ɗon, tawa conci ɗin, ko bonde ka feccere belerru awa heɓi ley, hara hewtaali hoɗunde nden kono ko hakkunde ɗon. O addi ɗo on ɗo hadis, ko qissa juutuɗo, kono ɓay ko o faalaa kon ko tinndinta fii raɓɓinɗinnugol concol ngol no nder ton, ko ɗum so o addiri hadis on ɗo. Oɗo hadis ko kanko watti 795, bi deftere nden fuɗɗa janngeede. Filliiɗo hadis on ko wi'eteeɗo Abu Jurayyin, ɗum woni soowoore makko nden. Haray innde nden ko Jaabir ibn Sulaym radiyallahu anhu. Oɗo o wi'i, "Ra'aytu rajulan, mi yi'ii gorko. Yasduru nnaasu an ra'yihi, yimɓe ɓen no ƴetta feere makko nden. Sadaru an ra'yihi, yani ɓe yaltidi e feere makko nden, ko si tawi hara so fewjii fuu ko ɗum watta." O wi'i, mi ari mi tawi goɗɗo, tawi ko o wowli kon fuu ko ɗum ɗon watta. "Laa yaqulu shay'an, o wowlataa huunde, illa sadaru anhu, si wonaa ɓe yaltida e ɗum ɗon. Ko o wowli kon ko ɗum ɗon, alaa yeddoowo." Qultu, wi'imi, "Man haada? Ko hombo ni? Hombo woni o gorko ɗo mo tawata si o wowli fof ko ɗum watta?" Qaalu, ɓe inni, "Rasulullah, ko Nulaaɗo Allah on ni." Kanko o anndaa, o ara tun, o jooɗii e mbatu, o yi'i ɗum ɗo, tawi no ŋalɗini mo, o lanndi noon ko hombo ni, ɓe inni ko Nulaaɗo Allah. Qultu, wi'umi, kanko Jaabir ibn Sulaym, o wi'i, wi'umi, "Alayka salam ya Rasulallah, alayka salam ya Rasulallah," marratayn. Woni e ma kisiyee, ko an yo Nulaaɗo Allah. Woni e ma kisiyee, ko an yo Nulaaɗo Allah. Laawi ɗiɗi. Qaala, Nelaaɗo maaki, on tuma maaki, o wi'i, "Laa taqul alayka salam." Wota wi'u, woni e maaɗa kisiyee. Kisiyee woni e ma, woni e ma kisiyee. O wi'i tawi woni e ma kisiyee. Sabu, alayka salamu tahiyatul mawta. Wi'ugol, woni e ma kisiyee, hara na kisiyee woni e ma. Woni e ma on attora. Woni e ma kisiyee, o wi'i ɗum ko hiwraango mayɓe, salminaango mayɓe. Amma wurɓe ɓen, ko assalamu, ɗum non attorte, assalamu alaykum, ma assalamu alayka. Wa alayka salam, wa alaykum salam, hara ko ɗum fuɗɗorɗaa. No o maaki ɗo, hono kanko Nulaaɗo, o hadis ɗo wonde ɗum ko hiwraango mayɓe. Kono ari e riwaayaaji goo, wurɓe kadi no hiwroree non. No gasa, hara ko ɗum ɗo atti, hara ɗum ɗo montani. Ɗo o no wayi Nelaaɗo wi'i mo ɗum ɗo, yo wi'u, "Assalamu alayka," yo attor assalamu. Qaala, o wi'i, kanko Jaabir, o wi'i, "Qultu, mi inni, anta Rasulullah, an ko a Nulaaɗo Allah, ko an woni Nulaaɗo Allah on?" Qaala, Nelaaɗo jaabii, o maaki, "Ana Rasulullahi, min ko mi Nulaaɗo Allah. Alladi, on Allah, oɗo alladi mo waawi, ka, damiru ɗum min haythu lugha, no waawi yiltaade e Nelaaɗo. Min woni Nulaaɗo Allah on siforɗo ni, hara ɗon ko kanko ne sifaade hoore makko. Kono ɗo ko faandaa ko Allah, o wi, ko Allah o woni e sifaade ɗon. Ko min woni Nulaaɗo Allah, on Allaajo, ɗo na on Nulaaɗo, no waawno, ko min woni Nulaaɗo Allah, on Nulaaɗo mo tawata o yottinay, o waɗani, o waɗani, o sifo hoore makko kanko. A jooni, kanko innde makko nden artike, innde Allah nden artike. Jooni noon sifaaji no arde ɗo. Kono ɗii sifaaji ɗo ɗi gasantaa Nelaaɗo. Ko min woni Nulaaɗo Allah on mo tawata, "Ida asabaka durrun," si lorra heɓii ma, "da'awtahu," a noddii mo, "kashafahu anka," o ittante ɗum, o huncante ɗum, anndi ɗo na Nelaaɗo. Ɗo Ismul ishara on ɗo ko yilti ko e Allah subhanahu wa ta'ala. Min woni nulaaɗo Allaahu, on Allaahu mo tawata si lorra heɓii ma, a noddii mo, o ittante. Wa idha asabaka amu sanatin, si heɓii ma hitaande kokke, sana, fetta hitaande, kono ɗo ko faandaa ko kokke, si heɓii ma e hitaande goo, ndiyan ɗan, ɗan araali. Ko aawaa fuɗaali, maa fuɗii moƴƴaali, yoori, fa da'awtahu, a noddii mo, a torike mo, a wulli e makko, ambataha laka, o fuɗinante nden hitaande ɗon, o waɗa, o saaƴina ndiyan ɗan, leydi ndin fuɗa. Wa idha kunta bi ardi ghafrin aw falatin, si tawii hiɗa e leydi buruure, tuululu, ghafru, ko ko yeewi, ko tawata hoɗaaka fes, ko e buruure, e ladde. Falatin, fahin ko gootum, ghafru e falat ko gootum. E buruure tuululu, a woni, a yahii ñande goo e tumbere buruure, wulaa. Fa dallat rahilatuka, mbaɗɗateeri maa ndin majjirii ma, muti, dogi, accii ma. Fa da'awtahu, a noddii mo on Alla nulɗo lan, raddaha alayka, o artirante ndin mbaɗɗateeri maa. Maanaa min ko mi nulaaɗo Alla, on Alla siforɗo wonde tuma neɗɗo maapi noddi mo woo, kanko o nootto on tigi, o huntana mo haaju makko on. Ko on nuli mi, ko mi nulaaɗo on. Qaala, kanko Jaabir o wi'i, qultu, wi'umi, i'had ilayya. I'had ilayya, yo woodu ko yewtuɗaa mi, waajo lan. Jonnan aadi. Maada ta'hadu ilayna, honɗum yamirɗaa men? Yamiran. Yo woodu ko yamirɗaa men. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa, laa tasubbanna ahadan, wota yennu dey hay gooto. Ɗo woni waaju ngun. Ta yennu dey hay gooto. Qaala, kanko Jaabir o wi'i, fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shaatan. Ɓee ɗoo, ɓe anndiino ko ɗum ɗoo Nelaaɗo maaki, naawigol, hii, kono non. Hii, kono non. Ko ɓe waɗu kisan. O wi'i, ka Nelaaɗo maakunoo, ko satti wota yennu goɗɗo. O wi'i, ɓaawo mi nande ngol konngol ɗoo, mi yennaali. Wonaa dimo, wonaa jiyaaɗo, wonaa ngelooba, wonaa dammuwa. Ko hay kulle ɗen watti yennude fes. Ɗum ɗoo woni gollitirgol ko yewtaa. Ɓay o wi'i ko Nelaaɗo waaju mo, Nelaaɗo waajike mo. Nafa waaju ko si a gollitiri. O wi'i, mi yennaali hay huunde hannde. Nelaaɗo wattan mo ɗon honɗum? Wala tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. O wi'i, wota foygintindu ta hay fii moƴƴere wo moƴƴere. Kala ko wiyetee moƴƴere tawi no, ɗum ɗoo no fanɗi, mi alaa waɗde ɗum ɓay no fanɗi. Maa ɗum ɗoo kadi, ngel ɗoo moƴƴerewel, ta yaw. Ta yaw moƴƴere hun wo moƴƴere hun, tawa ko sabu yawgol ma moƴƴere hun kun haɗi waɗaa ɗum. O wi'i, wa an tukallima akhaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuka. Nde yewta siɗɗo ma, tawa yeeso ma ngon no hentanii mo. Yani, hay si nden moƴƴere, wota yaw moƴƴere wo moƴƴere, nde waɗanta yimɓe. Hay si ko nde yewtata siɗɗo ma, tawa fewndo ka yewtataa mo ɗon, yeeso ma ngon no hentanii mo, no, yani, himo so'i wonde ko siɗɗo makko, giɗo makko woni mo yewtude. No anndoo ka yeeso. Hiɗa yewtuda e goɗɗo, o annda o, ko goonga hiɗa yewtude, kono o weltanaaki. No, ya annda kadi ka yeeso makko wonde o no weltani ma. Hay si o huntanaali ma haaju mo faalɗaa, kono annda o no weltani ma. O wi'i hay si ko ɗum ɗon waɗi. O wi'i, inna dhalika min al-ma'rufi, ɗum ko e moƴƴere nden jeyaa, a hersinangol yeeso siɗɗo ma fewndo ka yewtuɗon ɗon. O watti ɗon honɗum? O wi'i, warfa izaraka, townaa non sakkaare maa nde, maanaa townaa conci maa ɗin, Ila nisfi as-sa'i, haa ka feccere belerdu. Fa in abayta, si a salike, ɗo wonaa salaare, maanaa ko si tawii ɗon hawranaama, fa ilal ka'bayni, awa ko haa ka porɓulle. Haa ka porɓulle. Ina haa ka porɓulle, haa ka, haa jooni non korɗuɗe no naati nder ton, ka korɗuɗe naata nder ton. Si min ni jooni yahu haa koobaya. Koobaya no yaadi, no ka fuɗɗi hino ka hatti. Sa ari haa ka fuɗɗi ɗon, haray gayni, kaa ko bee yaha haa hakkunde, kaa ko yaha haa gaynoya. Ɗo ka yimɓe haala Arabu kan janngooɓe, annduɓe no Arabu wowlirta non, ɓe yeddondiri ɗo. Al-ghaya wal mughayya. Si inni haa nokku kaari, maa haa ɗo. Haray ka wi'a haa ɗon, ɗum no tawa ka tawaaka. No anndi ko ɗum addi yeddondiral ngal, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, looten juuɗe men ɗen ka salligi haa ka coɓɓuli. Haa ka coɓɓuli. Coɓɓuli no tawa, ka ɗi tawaaka. Ka anndi jumhur en no wi'i no tawa. Abu Hanifa no wi'i tawaaka. Jooni non o wi'i ɗo haa ka horɓunde. Horɓunde kañum kadi no waawi heɓude concongol, no waawi buumaade, ka o wi'i ko haa ka horɓunde nden siŋii ɗo, wi'ee ko ɗo horɓunde nden fuɗɗi, haa ɗo concongol arata. Ko ɓuri moƴƴude kon yo ar haa hewta ka takko horɓunde, kono ta aggo e hoore horɓunde nden. Ɗon haray on tigi hisi. O wi'i, maanaa ka feccere belerdu ɗon haa ka horɓunde, ko hakkunde ɗon. O wi'i, wa iyyaaka, mi rentinii ma, mi rentinii ma, wa isbaalal izaari, e cippingol, yurtinoya, daasa sakkaare, maa ɗum concol wattirteengol ley, concol wo concol. Fa innahaa, no daasugol ɗum ɗon, minal makhiilati, ko e bunngo, e townitaare jeyaa. Wa inna Allaha, tabiti wonde Allah, laa yuhibbul makhiila, o yiɗaa mawnintinaare e townitaare e bunngo e ko no ɓuri. Wa in imru'un, si tawii neɗɗo kadi, shatamaka, yennii ma, wa ayyaraka, o aybinirii ma, bimaa ya'lamu fiika, ko o anndi e maa e ayiibe, falaa tu'ayyirhu, an wota aybinir mo, bimaa ta'lamu fiihi, ayiibe mo annduɗaa no e makko. Yo laafi non. An huunde kaariijo, a anndaa ko an, a anndaa an, ko a yette soojo. Yo. Taa non kadi, no woodi ella moolnaaɗo mo mari, nde anndi mo, no gasa yimɓe ko anndaa. Taa maaki an wota wi, ahaa, ko an wi'atammi ɗum, an, ay, a anndaa an ko woni, haa mi wirtata non e ngal. Yimɓe fof annday ko an woni hombo e ngal. Ɓay jaka ko ɗum, ko aybiniro, ko wirtiniro, ko wondirgol ellaaji, mi hollay yimɓe ɓen ko an woni hombo. O wi an wota, o wowli ayibe, o aybinirii ma ayibe mo anndi hiɗa wondi e mum. An wota yotto aybiniraa mo ayibe mo wondi. Mi welaa. Kono, wallahi ko Lislaam moƴƴi. Ɓay jooni, si ɗum waɗi, goɗɗo woodi ella maaɗa, mo o anndi no e maa. O aybinirii ma ɗum, o jalkitirii ma ɗum, o jaasinirii ma ɗum. Himo anndi, hiɗa anndi ellaaji makko bus, an a fankayni non min en fotataa. Min mi yottataa. Ko woni ko faata. Haray a donkinii mo. O fillataa ko ɗum waɗi. O fillataa ko ɗum fewti. Ɓe ay wonki makko fela min. An hiɗa jaasi. Ndaari ko wonɗaa ko fof, o kanko kono o jaabi. Ɗum wonanay mo leeso, hay goɗɗo goo o wowlirta naafiqa. Lislaam no anndi no ne'irte moƴƴi. Heddii ko si yimɓe njaɓay gollitirgol ko Lislaam ne'iri. O wi'i, "Fa innama wabalu dhalika alayhi." O wi'i, jooni, bone ellaaji makko ɗi o wondi a wowlaali ɗum. E ko o wowli ella maa on kon yeeso yimɓe, on bone ɗon fof tana conséquence fof ko e hoore makko kanko. An a hisi. Kanko yaade bakkaat. O aybinii ma, O itti bote e ma. Nelaaɗo maaki e hadis goɗɗo goo, yonii julɗo bone nde o aybinta julɗo seeɗa. Ɗum no yoni bakkaat, yoni bone. O wi conséquence mum, bone mum on fof ko kanko woni e rondaade. An hiɗa ni. Oɗo hadis ko selluɗo, ko ɓee ɗo woni ko fillii mo. Hadis heeɗo ɗon on, ko kanko watti 796. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، ittama Abu Hurayra, Abu Hurayra wi'i, بينما رجل يصلي مسبل إزاره. Abu Hurayra o wi'i, tawi yo tun, tawi gorko no juula, himo daasude conci makko ɗin. Yani sakkaare makko nden, ɗum woni conci wontirɗi senngo ley wuddu ɗin. Tawi no daaso, musbil, memo e leydi. Himo juulde non. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maakani mo, hey, اذهب فتوضأ, yaw salligoɗaa. O juuli, o salmini tun, Nelaaɗo maaki, yaw salligoɗaa. فذهب فتوضأ. On tuma o yahi o salligoyi. O lanndaaki ko honɗum, ko honɗum mi yahata mi salligo? Mi miɗo wonde salligo. Si ko enen non, en ɗum si posano argument. Ah, Nelaaɗo, min miɗo salligi, ko ɗo sala juulude. Ko feeni ko kadi mo salligi. Tawi mo juulude, ko ɓay mo salligi. ثم جاء, aroy. Ɓaawo salligike o ari, فقال, Nelaaɗo maaki, اذهب فتوضأ, yaw salligoɗaa kadi. Faami ko o yahi salligagol kadi. فقال له رجل, gorko go'o wi'i Nelaaɗo, o wi'i, يا رسول الله, ko a yo Nelaaɗo Allah, ما لك, ko honɗum waɗi, waɗu ma, أمرته, a yamiri ma, أن يتوضأ, nde o salligotoo, ثم سكت عنه, a fankanii mo, a yeetaaki mo ko fii honɗum yamirɗaa mo yo salligo. Anndi oɗo gorko, o yi'i action ɗum, jiɓii mo. Ɓaayi oya yahi salligol, o ari o tawi Nelaaɗo, wi'i, Nelaaɗo, ko honɗum waɗi? A yamiri o yo yahu salligoyoo, kono a fanki, a wi'aali mo ko fii honɗum wi'anɗaa mo yo salligo. قال, Nelaaɗo jaabii oo ɗoo, o wi'i, إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره. O wi'i oo ɗoo hari himo juulude, kono himo cippini conci makko ɗin haa ka leydi. Sakkaare makko nden no cippi, yurti haa yottoyi ka leydi. إن الله, tabitii wonde Allah, لا يقبل, o jaɓataa, صلاة رجل مسبل, julde gorko cippinɗo conci. Alhamdulillahi, oɗo hadis na selli. So oɗo ko selli ɗum, haray no ko problème. Kono hadis on ko selli. Fii kala kanko Imaamu Nawawi ɗo, o wi, رواه أبو داود, o filli hadis on ko Abu Dawuda, o filliri o بإسناد صحيح, e tuugorde sellunde, على شرط مسلم, e sharti Imam Muslim. Kanko ɗum o wi. Kono alhamdulillah, hadis on na selluɗo. ضعفه الألباني, Cheikh Albani lo'ini hadis on, o wi himo lo'i, o janti ɗum في ضعيف أبي داود, ka ضعيف سنن أبي داود. Kono ko mi, Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, kanko kadi mo wi hadis on o sella. Cheikh Abdul Aziz bin Baz men, ko mi kon mi wi hadis on na selluɗo, bal ko adiiɓe Ibn Qayyim no lo'ini hadis on. Kala mo ko ɓen lo'ini hadis on. Oɗo hadis tawi na lo'unooɗo, haray no ko kaari, ko musiba moolanaɗo Allah. Tawi no sa cippini conci ma ɗin, a feƴƴitini hormude nden, julde ma nden ko bonde. Haray no hulɓini ha, kono hadis on wona selluɗo. Kono fof e mum no hulɓini, wota on tigi lundo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki kon. Yen tori Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en darotooɓe ka Nelaaɗo hattinani en, yen daro ɗon, hara en feƴƴaali ɗon. Ta Allah bonnu golle men ɗen. En torike Allah subhanahu wa taala, yo taw hara ko no wonɗen e rewirde Allah ni, hara ko ni o yiɗi. O tabintinna e muɗum. Si tawi no woodi toon ko tawata naa non o yiɗiri, ɗo e laawaade en tori Allah yo Allah wurtan en, o wattana en no o yiɗiri non, o jaɓana en, o maana en, o naara en aljanna. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.